problème na ani mon Rebe Africa Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam yo Hayo yam ye Hayo yam Rebe Africa nyarama nyarama Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nouroudine Hamad Alourahi gorko mo Dara Halayɓe en dewre makko en juurima dendagal serɓe furankoɓe en jetti Allah kadi Allah dokkuɗen hande kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen arde joɗanade bandiraɓe e jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen Debbo Africa taw ko ɓinguel moon badiraguel moɗon min ken wiide Sali Dia debbo mañam liduɓe liidu bani buuɗi sippatoroɓe sippata jaam li heewi ɗowande on waɗande on jewninomi noon kono min aussi mi yewnino on kono yon paam ha joni koye golle Pindi tan wona tagui mbayruɗon yiide en ayawaw ngo kono eɗen tigui e terrain o hande noon kadi woni en beelamma mawɗo kadi e invité ɗo mo ganduɗa ko ɓinguel baba meɗen biyeteɗo Hadija Dia wadde noon aɗa andi min ko bammal wi ko pile satigueɓe hay almameɓe jajaɓe dogani wadde noon so tawi Sali Dia invité ɗo ɓi bamum hande ko beelama meɗen tigui so wiyama Hadija noon ko debbo tigui mo toto Thiara voilà taw noon koye Thiara sen mbi noon Thiara min jaaha ha to Ɓundu wadde noon ko debbo Fuutanke tigui ko debbo pullo tigui nde tawɗo sen mbi Fuuta mbiyen Ɓundu mbiyen partout kono noon so tawi en mbi émission Debbo Africa eɗen gandi ko émission baɗo valorisé rewɓe Afrique naaɓe tawde eɗen gandi so wiyama tan monde entier Debbo Afrique naaɓe yarta caggal kono noon omo dusodiri ɗo e bandiko gorko Ablaye Tamboura walla mbiyen Baba Mal mo Barkatu tawno ɗen kewiide hakkude debbo e gorko hay goto men wawa yaade gaga goɗɗo wadde ko bandiko gorko sehil makko en ari hande tigui dusdemo e yewtere meɗen Debbo Africa hade men woɗɗude haydara e yewtere nde ko hokkude ɓi baabi meɗen Hadija Dia o salmina bandiraɓe Hadija bisimilla ma émission men Debbo Africa. Assalamu aleykum on bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama on jettama on manama gorkal inde mum mi yettode muɗum onon yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe foof mi salmini mi juurima kala bawɗo yebde to mbawɗa yebde eyyi teddugal moon hande Kadija koye koko invité Pindi TV Sali wi kam Kadija mboɗo yiiɗi gara mi invite ma wonani kam beele mo mawɗo noon dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV noon mi salmini ɗum mi juurima ɗumen a salmitama juurama seydi Diawo Diawalde Dia Pullo Perejo Dia Ilmane fof ko enen jeeyi wadde mi ara gayi e Baba Mal mo Barkatu bisimilla ma. Assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe wonɓe funnague e hirnague rewo e worgo on calminama e mbaadi kuptidinde oɗon kuccire Abdoulaye Tamboura alliance Baba Mal mo Barkatu Barkatu noon so tawi innama ko takko barkewi lappi faade ha toon to ƴella pallel Dane Maayo jeehen ha ɗon ɗo weyndu Bosiyaɓe foof woɗɗani koye diwanu he jeeya eɗen goni ɗo e Pindi TV taw noon ko émission baɗɗo fayida émission Debbo Africa so tawi on mbi rewɓe tan ko kamɓe goni jinnaɓe ɓe ɗum noon debbo woni foof ko debbo woni galle ko debbo woni suudu ko debbo woni foof ɗum noon taw noon ene ɗowon en bandiraɗo debbo tedduɗo woni Sali Dia debbo mo Agnam Agnam Liduɓe ɗum noon omo ɗowone en émission te ko émission baɗɗo fayida bandiraɓe musidɓe tedduɓe luɓunu min ɓerɗe moɗon gudditonon min noppi moɗon mbawen yadude e yewtere meɗen Debbo Africa ɗum noon Sali Allah jarama jarama gorko mo Barkatu wadde en gari gayi e jungo meɗen ñaamo e bande debbo Hadija ko yidde fof Hadija emin jiiɗi andude hol Hadija caggal min teskitama e banggue TikTok o men gartoy toon kono aɗa andi haalpuri ɓen kewiide konngol ñañata koye hunnuko jomum kadi e mbide wutti fondete jullare yato jomum tawaka yama hande hewɓe mbarma suivre e TikTok taw ganda Hadija hoto jeeya Hadija hoto jibina Hadija hoto mawde taw noon neɗɗo ne jeeya to jibinaka ene jibine kadi to jeeya to jeeyaka wadde min jiiɗi andude hande hol Hadija seeɗa e parcours ma e Kadija kam ko Kadija Dia tan mi ala waccode mi ala change mi meeɗa change ude inde ko Hadija Dia dans réseau jam foof ko Kadija mbiyetemi mi yette Dia eyyi min noon jeeyami koto wiyete Thiara eyyi Ɓundu Coumba Bannar Boubou Malick Sy toon jeeyami hande noon jooɗimi ko France jibinami kadi ko ɗo e Sénégal kono noon mawnimi ko France jaami toon ko mboɗo yaare lebbi jeegom aɗa yaare lebbi jeegom eyyi hande noon mboɗo may TikTok mboɗo may Snapchat mboɗo ɗo e Pindi TV Fatou Diop wino ko tan mboɗo wiya tali tan kadi mboɗo yette godron
machallah wadde noon caggal nde jibinoɗa to wuuro wiyete ngo carato e ɓundu mbiɗa gummiɗa ɗon ko à l'âge de 6 ans jaaɗa 6 mois jaaɗa France wadde sen mbiyano sen belama mbiyen an seeɗa tan jibinoɗa France kono noon haade dia wadde ɗen gandi tigui ka France najo par ce que a waɗani cukaku ma e Sénégal ko toon mbaɗɗa cukaku ma ko toon mawnuɗa min mbawi andude seeɗa e parcours ma jangde ma e kadi hol banggue mo jarɗa e banggue golle mi jangi mi waɗani diplômé c'est pas comme si mboɗo jogui diplôme aji mi ala diplôme aji caggal muɗum hande dilami koye restauration ko hunde ganduɗa ko ɗum tan jiɗani min jinmi tan ko restauration jiɗɗa han ko defte aɗa jimmi tan ko mboɗo defte tan walla mboɗo sarwa tan walla haɗa wiya kam tan merci en welani ɗum tan moƴƴi e debbo eyyi jimmi tan ko ayno debbo waɗata ni nder galle min hay métier am hay dañalam kadi ko ɗon fawi machallah eyyi yomi def tan mboɗo rotta gallam ko noon somi dawi mi jippima kadi ko noon somi yeehi liggey kadi ko noon eyyi wadde somin paami haade dia dillar koye banggue restauration hay liggey ma ko ɗum liggotoɗa to liggeyam ko e ɗum France eyyi liggeyam ko ɗum machallah kono haade dia min jii ko fuuranki fuurankagal ngal noon eɗen kewi wiide wona pour ɓornugal walla goɗɗum ala ko pour e haala ka e ɗemgal ngal eɗen kewi yiide ɓiɓɓe fuurankoɓe en jibine ni fuuta tan mawnoron ngara ɗo tan gona ɗo tan duuɓi ɗiɗi ko wayno denɗam sosoɓe walla demdemɓe tan ɓe logga ɗemgal ɓe naata e ɗemgal gongal kono haade dia min jii pular makko ne laaɓi te ko France o mawni toon waɗi gurdam makko foof kono o wayani no judde jeeriji ɓeɗon tan ɓe ganduɗa pour kaala pular probléme holko hokkuma ɗum haade dia kon eydi aɗa andi hunde foof ko needi échoua aɗa andi hannde sino somi welanomo mi waya no mbiɗa ni kono ko choix fuutankagal galam mi forsaka hen c'est vrai que hunde nde gandanɗa jinnaɓam ne reewi num aɓe jiiɗi ɗum min nenam ko fuutanke babam ko ɓundunki foof ko gotumiyam mboɗom to e Fouta mboɗom ga e ɓundu ayi ndendinmi foof tan mbanmi sawdu wotoro France o ko toon min goni kono min jeeyaka toon hande hay goto e amen mayata ubbe France ala donc minen choix am mo bawam yiiɗi wona e amen o e nenam mo yiiɗi inclure de amen o ko on banggue tan Allah walliɓe tan newi wona foof noon heɓata ɗum gari ɓe mbiyata juddu jeeriji ɓe haɓe mbayino leydi kono hande hamin jetti Allah pular amen o no laaɓiri ni ko choix kono aɗa andi haade dia cukalel ko bayum haydara anda kadi kala ɓe gonduɗa kodda e mumen koye mumen pijjata ko mumen go baddata fof nde gonɗa cukalel nde a wawa andude ko jiɗɗa walla ko gañƴa par ce que sa yalti hande a yeehi école koye tubakoɓe sa yalti a yeehi jardin ngaji koye tubakoɓe pottata te ɓe kalata pular ɓe kalata ko français aɗa wawi français mais holko tagui ɗemgal ngal mbawɗa ɗum beele ko nder galle moon son goni e galle moon jinnaɗo debbo e gorko ko pular tan kalata eyyi jinnaɓe men ko pular tan ɓe kaldata e men aɗa andi mboɗo yiya France nedi nen toon wondi hande génération hande jahowo o soɓe jibini sukaɓe mabɓe toon ɓe gona koye haaldudema te kamɓe français o laaɓani te ɓe gona haaldude sukaɓeɓe ko français soit disant par ce que France ɓe jibina wona ɗum ko gonɗa ko ɗum kollata ko ɓiye wona minen noon min somi wima mi meeɗi joɗade mi nanata no mbaɗɗa aɗa jaɓa par ce que pularam loggani waɗani heydara te min mi meeɗi joɗade mi nanani mbaɗɗa à l'âge de holin âge uji 93 ɓooyani nden battuɗa haalde pular à partir de ɗon puɗɗimi yidde nden mi wattano haalde 95 mi wattano haalde ko français tan kalannoɗa ko français tan kalannomi ɗum nanani Allah walli kam noon hankkadi nanam yiddam e baba baydi maal yiddam e jinnaɓam hankkadin ko baba yimata ko ene welimi kono mi nanta hen hay batte eyyi min comme grosse fans min woni numéro 1 baba mal fans makko ayi jiiɗumi foof yiɗimi yiɗirimi ko sababuni baba mal yidde kam e baba mal hande ko gonmi ɗo ko somi jooɗimi ɗo e Pindi TV mi yettat nene baba kono mi yettat baba kadi gati ko dañmi foof omo jaahi hen ayi neɗɗo woto yejjid sababu min mi nanatano hayno mbaɗɗa sa wi kam ɗum mi futtinteno guiri par ce que goɗɗon sukaɓe ɗe on kalanteno ko pular somi faami hamin kalanteno pular par ce que babam jogino ko sawru muɗum sa yettima galle min jaɓata haalde ko choix ko ɗum mbimami ha hande koye choix o gartani ok ayi
parce que après parce que tubaak bi quand tu veux tu peux kala ko jiɗɗa tan woni haajuma a waɗat ɗum gona debbo gona gorko fof ko gotum ça dépend ce que tu veux faire kala ko jiɗɗa wadde tan a waɗat pulaar on nde jiɗmi nandemo nde anani mi ittu hay ko loggata hen ko mi anda holno iwiri accent ala e pularam hande mi wiyata buru mbiyan ko mburu mi wiyata ndiyam mbiyam ko ndiyam ayi pularam haydara ala accent ten ɗum ne kadi so mboɗo haala ɗum faaro ngo jogimi hen ngo a wawata famde aɗa holla faaroji jajaɓe quoi mboɗo ñaaƴira ɗum machallah wadde Hadija ɗon woni nen beelam wadde somin paami tan e haale ma ko jinnaɗo ma ene wawi wasde haalande jomum pulaar so jomum yeehi ha mawni ko haalpure mbiyata ko neɗɗo ne tafto hoore muɗum wono suwa ma min komi ɓiɗɗo pullo mi waɗat hunde fo hami nana pulaar woni no neɗɗo wonirta pullo ni o yaha hande États-Unis o meeɗa nande anglais o yiɗa wadde intégré wawde wurde e nder leydi États-Unis o yimi waɗat tout hami nana anglais te o nanat wadde noon so jomum yiiɗi nande pulaar so mawni won duuɓi ɗi heɓata ne wawi janguinde hoore muɗum ha wano hoore mum ɗemgal muɗum kadi mboɗo heewi wiide ɓurani wonde ha sidi ɓiyum sona jibina ɓiye mbasa haalan ɗum ɗemgal muɗum par ce que ɗemɗe keddiɗe ɗe ko woni français o hay sinno a haalnani jomum so jomum yaltima nan kono pulaar o ko an tan foti wawde haalande jomum jomum nana ɗum kadi oto goppet ko jeyɗen ko nde tawno ɗemgal meɗen ko ɗemgal wankarvis sen gummima toon Hadija min keftinma koye banggue TikTok min mbawi andude holno mbaɗirɗa adhéré TikTok holno mbaɗirɗa découvrir TikTok ha natɗa hen ha hande keɓɗa hen abonné ji kaɓɗa hen de ha hewɓe keftinma hen eyyi mi andano TikTok 2019 TikTok joli woni de covid o ari nde nden TikTok joli min mi alano hen min ko Facebook tan gonnomi Facebook gonnomi ko Facebook gandunomi mbiɗa jogino déjà cercle am mboɗo jogino déjà fans uji am déjà ha paari gati mboɗo jeeya adiɓe wadde challenge mboɗo jeeya adiɓe wadde direct Facebook mboɗo jeeya ɓeɗon donc min mbiɗa jogino déjà fans uji am ha paari TikTok mi andano TikTok jim ko ñeesam i miñam o en fijira ɗum en mbiɗa on wat TikTok poodmomi mbiyom an ar hollam oɗo réseau sociaux keso par ce que en ce moment ko kanko tan nananmi en haali omo haala e Belfort TV donc mboɗo andi yimɓe fof ko toon payi tan ayi ndeki noon haade yimɓe ɓe ko émission min noon yaani fofnoɓe ɗum faɗa ayi de to tumi Haby Diaw ayi au passage je vous fais un gros dédicace Koumba Oumou Habi tout le monde voilà je fais un gros bisou eyi hottumomi omo ara omo jangguini kam holno TikTok waɗirte ayi anniversaire makko codanmomi ring light beele omo softa kadi janguinde kam mi wawano TikTok haydara o janguini kam TikTok ha mbawmi noon min au début comme mbimami ko restauration logani mi defanno plat jam tan mboɗo waɗa publié ayi après goɗɗo yi ɗum ɗo mbi est ce que wona Khadija Dia mbiɗa yiyandema e Facebook fima a namnata accu mi waɗa lancé kadi challenge uji ɗi watta wadde hen musique aji bamama waɗama mboɗo nawa toon culture am pulaar o ayi mboɗo nawa toon culture am pulaar mboɗo waɗa hen acca village en Samba Hamma Gadio en Fatim Samba Dioube engrais mi alamo ɓeccumi kala mo jim tan musique halpulaar belɗo tan mi waɗa ɗum challenge koni TikTok hay goto adani kam to 2019 tan mi watti wadde taw watti wadde hon vidéo ji ma pourtant mi woɗɗani mi ala hay abbudeji eyyi kono aɗa andi woni no mbiɗa ni ko ñesma tahma wadde découvrir TikTok wayno comme no minne ko ɓiyam nani kam e TikTok hay ɗum ne o yiyam tan mboɗo yeewa somi arti ko min tan goto mboɗo huccite e télé mboɗo woni e salam o waɗi installé TikTok e portable am kadi mbammi désinstallé o watti installé mbattumi désinstallé o waɗi installé troisiéme fois o ari o tawi mbimi an ko tagi aɗa ƴetti ɗiɗo ɗum ɗo wuuri tan ana waɗa e portable on komi juttowo o wi kam nene wona ɗum o wi ay ni no jeewirɗa e TikTok sa woni hen yewtete dar tan sa darima yitt ay mbattumi han kadi mboɗo naata mbo waɗa défilé vidéo canen walla mboɗo jalla o ari o bettimi e salam tan o wi ay nene ko mbinumami ko nene watti yewtudem ni natrimi e TikTok wadde ko sukaɓe hande enen hewɓe mawɓe ko sukaɓe tagui men wadde découvrir TikTok par ce que kamɓe koɓe gande e technologie ko enen ganda ɗum eyyi donc mi arta gay e Baba Mal Moubarkar
bamal bane debbo Hadija o haalino natire TikTok donc ene wawi taw an gandudirol mon wona e TikTok kono hono makko ene keewi e nder TikTok gila rewɓe hay worɓe no kewi wiide ni TikTok ko galle baɗo no jeeri ni sa ari jeere kala ko jiɗɗa aɗa wawi tawde hen jiɗɗo sodde ligguey mon waɗi partie jeeyetede ligguey jiɗɗo sodde comci ne waɗi partie jeeyetede comci jiɗɗo sodde ñamde o kadi ne waɗi partie muɗum wadde ene waɗi bonande ene waɗi moƴƴere kadi fof kadi ne yiye hen an en tant que hande mo ganduɗa ko fuutanke en tant que hande mo ganduɗa ko ɓiɗɗo pullo holko kalata e banggue TikTok o e banggueji ɗi jiita wone yimɓe ene mbaɗa gueɗe ɗo pota wadde holko dokkata hen conseil sukaɓe ɓe sali ko waɗi fof a weltanama saabu a namdima namdal ngal jiɗmi namdede kadi ɗo ma heɓɗo jaabowol timmugol no hannirta ni aɗa andi pulaar wi neɗɗo kala ko gawɗa ɗum fuɗantama sa awi samme fuɗa gawa feela fuɗa gawa kadi ñebbe puɗanma ɗum noon firti sa awi jaam ko jaam fuɗata sa awi bone fuɗa kanko no wiiri ni o haaliji joni saabu ɗum Facebook ko toon ɓeydi dowlinde dal innde ko ɗon ɓeydi ƴellitade no hannirta mo nde miñi ko kamɓe jiiɗi yumme baba mais yimɓe ne mbiyaɓe koɓe funeɓe mais ɓe gona funeɓe won calage goto mabɓe jaltino son baba mal eɓe gona oto mabɓe eɓe gone oto mabɓe ɗum hannde ɓiɓɓe fulɓe fof ko ɗon mbaɗiɓe rokkane sa ko noon ɓe gandiɓe kala ɓi pullo mbiyo wimi e wimami keftinɗoɓe hannde e TikTok adi jiideɓe koye Facebook ɗo mbimami ɗo te ɗum ko vidéo tan ɓe mbaɗi ɓe paari eɓe mbadda poste ala woto poste ala woto poste eɓe mbadda ɗum ɗo hésité par ce que ɓe gowani ɗum en fait kadi eɓe kula ɓe gondi hen kulol seeɗa mais no Allah waɗata aɗa andi ɓe mbima kala ko woodi waɗi tawata ko Allah ne weela kadi koye hoddiroji neɗɗo yahata koye hoddiroji muɗum ko hoddiroji Allah ɗum waɗi noon ɓe mbaɗi ɗum hen posté min noon nde ɓe mbaɗi nde tan wono min nde mi yaltata Facebook min nden nde gilla me baba mbal ɗum ni nde tan ɓe mbima sa yiiɗi artiste tan il faut gona e réseaux sociaux nden yimɓe gandi ko Facebook koye nder hen gonno mboɗo suivre ɗum kala noon min bamal somi yi ɗum tan hakkude gasi ɗum wonno jiimi son o bami hen concentré hunde woɗɗe yam ha perdumi journée o ndugum andu ni to gomi ɗo to ko perdumi pensé ji quoi miijoji kewɗi perdumi ɗum hakkude ko ɗum tan bami concentré vidéo mboɗo yaharan omo yaharan so gasi kadi mi artire so gasi mi artire mbimi oɗo de mais tout possible no mbawmi wadde mami ƴew wadde mami andamo par ce que hunde ne welimi kanko e miñi ho no ɓe mbaɗiri ni kadi kanko ko jiɗɗo bamal kanko nawori noon miñiraɗo aɗen ɓe mbima so tawi yimɓe o jiidi tan yidde woni hakkude moɗon ko jiɗɗa jiɗanmi ko gañƴa gañanmi après mbawon wurdude jaadon ɗum noon noon en yaha tan ha no Allah waɗata ha Allah waɗi gandodiral hakkude min gandodiri kono e nder hen noon mi yiyani hen omo waɗi hen gueɗe cofde saabu ɗum o yoni ɗum woni joni mi arta e caggal sa awi hunde ko gawɗa fuɗanma wadde ko noon ko jaam o awi ay jaam o hande ni par ce que yeeɓiyankoɓe ɓe jiroto hen koye mabɓe sa awi hunde tan layat denurol ko nande ñebbe sa awi ɗum tan waɗat ko denurol laya so layi waɗat ɗum ɗo quoi woɗɗat laytere mum ene woɗɗa ɗum waɗi hande noon on noon o awi ko jaam yimɓe jiroto hen koye muɗumen jimi ko o waɗi hen ko fayidagal kadi ɗum ɗon surtout kala gonɗo e réseaux sociaux so tawi aɗa ñamba tan ñembu ko yooɗi saɗa ñemba ko yooɗi a yi oɗo aɗa jiime téléphone maɗa an a hanga aɗa jogui haqqille ko haqqille o jogui wona machine ngaji dongnatamo ɗi ala ko haqqille ko wonki no wonki wonire ma ni haqqille o jogui haqqille joguiɗa aɗa jogui guite aɗa jogui foof ko wone makko nene maɗa ɗum noon wadde eto wadde par ce que neɗɗo wawa etor ay ɓe mbima seerenɓe sahne kalum ɓe mbi neɗɗo wawa etor so tawi a wi ɗum ɗo e oɗo waɗi hunde min wawa ɗum ɗum ɗo hay goto wawa wadde feere hami waɗa oɗo ko waɗat ko sa waɗi sa wuuri ɗum tan a juumat chaque fois kadi ko retard gonta mais sa yi neɗɗo hono ma ene waɗa ko yooɗi tan ñembumo kanko ne hannde bon yimɓe hewɓe ne ñambe makko woni ko wasiyam e yimɓe yaltoɓe réseaux sociaux rewɓeɓe suhaɓeɓe surtout rewɓe par ce que debbo affaire muɗum ene waɗi fragile woni manam ene hoy ene ɗum ni ko ene yaafi debbo ko baggi danejo ko hakkille men yayi voilà hunde muɗum ene yaawi bonde carrière mum ne yaawi bonde dal surtout min kamɓe mbaɗa mi lancé saabu ɗum toɓɓere nde hannde en kalani haala worɓe kalɗen ko haala rewɓe debbo africa so tawi haali haala debbo tan debbo ne teddi par ce que debbo woni jinnaɗo ko debbo woni galle mi haali no nane e fuɗɗoje debbo woni suudu woni foof ɗum noon wadde ne so tawi onon suhaɓe rewɓe par ce que ko suhu mawnata hande sa wone hande ma aɗa soyno janggo ma il faut ko pewna hande ma janggo ma mbawa yeɓoyde no fewiri kanko noon bon o sofnani surtout min ko gandumomi ko faade joni ko jiyammi waɗa gueɗe réseaux sociaux o surtout hadde TikTok arde Facebook o yonni TikTok ari o yawni o yehi soppini toon yimɓe teymo toon o bismi ɗumen te kadi on waɗa toon golle joɗɗe machallah Allah jarama a jarama baba Malmou Barkatu wadde garten ga e Hadija
e bange en tant que debbo kadi so tawi neɗɗo fuɗɗima yiyede réseaux sociaux ji ɗi tan no wawi yiyde ko porteur de voix par ce que hande kala jeeɓowo neɗɗo yiɗo neɗɗo koye mum timtoto mboɗo heewi wiide wadde eɗen poti rentade sona ɗum enen mbawi bonnude sukaɓe hewɓe sen ɓornima koye meɗen ɓe timtoto ɓornugal men sen kaali koye men ɓe timtoto haala meɗen hay mañoreje meɗen koye men ɓe timtoto wadde noon eɗen mbawi fewnude sukaɓe hewɓe eɗen mbawi bonnude sukaɓe hewɓe hande en tant que debbo hande aɗa naata e TikTok tan won sukaɓe worɓe hewɓe ɓe ganduɗa ala ko woni meccal mumen walla ala tigui ko woni ko ganduɗa hokki ɗumen abonné ji walla tagui ɗumen andede sona ƴettude rewɓe tan enen tafa ɗumen ene bonnita ɗumen walla nanno vidéo ji mumen bonɗi ene bonnita ɗumen beele ko ɗum tan neɗɗo wawi wadde ha heeɓa abonné ji kewɗi beele abonné ji kewɗi e base woni ko mbiyata ko e andede ene jaari ƴettude debbo aɗa bonna ɗum an en tant que debbo kadi kala debbo mo ganduɗa ko porteur de voix en waɗa défendre rewɓe ɓe ganduɗa ko ngala en hayso jiiɗi haalde wona neɗɗo fof jiɗɗo haalde fof wawi haalde holko kalta e ɓeɗon worɓe ganduɗa kañumen kala no jeeya a live mumen walla kala ɗo jeeyani haala ko pour bonnude debbo aɗa andi ɗonne ko toɓere wande fayde par ce que ko taw woni réseaux sociaux ha yiyat foof yiyat baɓe ni wadɓe ni kippiɗe gajjiɗe foof ma yi par ce que debbo wona porteur de voix tan woni debbo won rewɓe ɓe mbawa haalde ko rewɓe won rewɓe ɓe mbawa muɓɓidde guiri mumen ko rewɓe ayi debbo woni nene debbo woni bandiraɗo debbo debbo woni foof aujourd'hui kala ko dañƴen ko rewɓe kokki en sen goni ɗo ko grâce à yummiraɓe men enenne ken yummiraɓe ken rewɓe reseteɓe resaɓe ayi donc debbo ko hunde gandanɗa kadi très fragile donc gorko hande ɓeɗon waɗoɓe ɗum ɓe cikkata ɓe dañata hen ko base mais soɓe miijima bandiraɓe mabɓe rewɓe ɓeɓe jiidi yumma e baaba gorko goɗɗo kadi ene wawi wadde ɗum noon a faami soɓe gandi tan ɗum ɗon ma soɓe jii tan to miijima lelima tan ɓe miijima une seconde tan oɗon parti maɓe ɗakkit debbo janano walla ɓi janano gati ko jibinaɗo kanko ni ko jibinɗo par ce que aɗa yiya hen jibinɓe aɗa yiya hen kadi jibinaɓe taw yummumen ganda ni téléphone ne woodi ayi woni ɓi dimo kam mbiyata dimo ɓirimɓe jeeɗiɗo ayi neɗɗo fof ko dimo hoore mum neɗɗo fof ko dimo ɓirimɓe jeeɗiɗo hoore mum ayi heddoto ko ganda ham walla masa andudema kaari ko gandaɗo walla kaari andaka mais debbo en waɗi sensible eyi ko hunde gandanɗa waɗi sensible dañde base neɗɗo wawi dañde 10 000 base taw rewani dow debbo taw a toñani dal wona debbo wona gorko taw a rewani a ɗakkani foto gorko walla ɗakkani foto debbo ay min o debbi mboɗo waɗanno ɗiɗo ni erreur aji so neɗɗo ɗakki kam ƴattima a faami mi fina subaka mi takka galle mumen foof mi ƴetto holko firtan kam haydara mi heɓani hen ayi sowona ñakkinde min wima ɗo pharmacie Almadi 2 ɗo hay hanki laabi ɗiɗi han ko garmi ɗo ko mboɗo fotta e sukaɓe ɗiɗo worɓe o wi kam an woni ƴettotoɗo e TikTok o est ce que ɗum ko woye joɗɗo ɗum wona ko yooɗi ha sinno ko sagam kay wiya wonde fof ko woɓɓe mbiɗa heeɓa ɗum noon 80% kam so Allah ko ɓeɗon ɗiɗo tan teksimi hen tan wiya ka ƴettotoɗo e TikTok ayi kono ɗum wona ko hunde nde gandanɗa mboɗo farnoro ɗumen nanam mbiɗa wiya komi ƴettotoɗo e TikTok par ce que wona ɗum gardumi hen mais Hadija somi faami haala ma nde puɗɗoɗa e TikTok nde garɗa ko wadde valorisé pulago ɗum ko vidéo ji mum mbatta holko puusma haade ƴatto holko tagata par ce que neɗɗo kala jiiɗa hen sahaji mbiyata won ɓe ganduɗa puusma ha cisa e miir so neɗɗo si puusima ha sisi miir tan kewɗa wadde posé annene holko puusanma anne ha jalta beele ko yimɓe pinat tan jiiya hande Hadija yimɓe ene beela muɗum jalta kaalema ko fota haaldema anne ha ɓerno ma muusa jalta mbaɗa riposé aɗandi ƴettoɗa e nder TikTok holko ɓuuri hande muusdem par ce que kala neɗɗo milieu mo gonɗa ma dañi hen ko welma ko ganduɗa ɗum ɗo aɗa weltoro ɗum kala ñalawma mbiya ɗum ɗo somi andino mi naata hen ko adi hande sababde bellamba sababde addini yimɓeɓe sababu kono aɗa dañi hen ko ganduɗa ko ɓuuri hen muusdema ha lelɗa jamma tan an tan goto hen jagganawma mbiya mi nimsi ko tagui mboɗo naata e effectivement aɗa andi kala ko jiiɗa rien n'est rose dans la vie haydara ko jiiɗa affaire tan
tawa fof ne fewnani souvent plateau d'or kokkeɗa ɗum heɓani hay goto kala ko jiiɗani waɗi caɗele liggey mama waɗi caɗele nder galle mama waɗi caɗele saka noon e nder réseaux sociaux mo gandanɗa an jeyɗa hen tan ko téléphone ma o e nder réseaux sociaux téléphone ma tan jeyɗa hen mi jeeya nenam jeeya babam jeeya ayi donc mbiɗa jogui hen inconvénient ji bayɗi ha wayno leydi ko musata kam hen tan guennaɗa hami ronka muññade tan hami waɗa riposté ko neɗɗo huccita e nenam tan wiyani waɗani nenam no mbayi mi yidde ɗum ni no wayi to yetti kam ɗo a faami neɗɗo huccita e muɗum ƴatto mi yofto min mi yofto min mi kuɓanno vidéo am mi huccita e jomum mi ƴatto ayi au final jaami ha tawmi vraiment ça vaut pas le coup aɗa bi ɓalejo ganda piiɗo gandi ko joftiɗo eyyi hankkadi noon mi ñakkini par ce que mbeɗa andi min somi felti ƴattade ɗo en kuɓannomi ko live am mi ɗakka forba somi yeyma en jaranno kam ni mi yiiloyo foto yumma mi ɗakka kono ayi oɗon yumma o wiyanima waɗani ko ɓii ko ƴattiko par ce que sa ƴattima ɓii janano tan ko yumma ƴattiɗa surtout ça ko ɗum ɓeydi kam woppinde ƴattoje par ce que oɗo no wirno kadi ni nenam to pawmom ɗo mi fawanno na innama de ko est ce que a faami mi ala lomto makko tewmo haala mboɗo heeɗo saaji koɓe victime uji ndeysan eyyi c'est des victimes kamɓe ɓe mbiyani ɓe mbaɗani ham jooɗi ten avec plaisir ɓe dar TikTok par ce que aujourd'hui TikTok ala mo darta kamɓe fof koɓe yeeɓa ɗum ha fof so pinigo ande hakkude ma Allah kuccira e vidéo tan taw aɗa daara tranquille paisible ma tan ha tawa neɗɗo ne ƴattoma hen a wiyani ɗum a waɗani ɗum min joni somi huccite e maɗa mi yoftima anani te an yumma wiyani waɗani ɓe mbi noon haal pour en kewi wiide wirti mayɗo ko ɗaccude dono bonɗo ayi yumma wiyani waɗani tan mi huccita e muɗum mboɗo ƴatto ɗum en nan te wiyani waɗani te min komi nehaɗo ayi neydi moƴƴirne hamin kadi min ko jibnanomi ko melanande bamne ƴatto nenam noon on est entre nous tu vois nenam kam machallah ƴattoto ɗum tu vas regarder la vidéo commune Hadija aɗa andi noon sosoɓe e demɓe noon hande sa arenayi ɓe dañata meɗen lawolji wadde noon woni galam mawɗo Hadija woni no kewmi wiide ni e kala saaha neɗɗo kala no nehira ko noon mawnirta ko noon hoɗiroyto kadi kala neɗɗo hoɗire galle mum ko ɗum woni ko noon yilliroyto min hen sahaji min arade e TikTok tan min aja won sukaɓe ganduɗa min waɗiɓe d'identifié sukaɓe worɓe tatu kala ɗo ɓe mbaɗi commentaire uji e yimɓe ko ƴattoje kamɓe ngala commentaire goɗɗo sona ƴattoje kadi e bawɗo wadde publié vidéo mum foof woni debbo woni gorko ɓe ƴewani ko kalta ko ne moƴƴi walla moƴƴani kamɓe kay kala baɗowo live ɓe naata tan jiitan koɓe ƴatto kala baɗɗo publication mum ɓe naata tan ɓe ƴatto en kam bel gondi ko ganda holko firti TikTok walla mata ko ƴatto tan mbawi windude walla ƴattoto ko yo teskiti ko yo jomum andi woɓɓe ɓe aɗa faam an a urana lammane a anda hay goto andama a faami hay sa wi bonjour mi atineta e a faami kono ay sa huccite neɗɗo tan a wi a ƴattim yummum tinete tit sivit tinete ok wadde ko ɗum ɓe mbaɗa ɗum yoɗe teskite ko jomum yo darata hen ko buzz est ce que an ƴatto kuccita e neɗɗo ƴattoɗa yumma par ce que mi wiyata ƴattoɗa yummum ko ƴattoɗa yumma an ko mbirum ƴattoɗa ko yumma par ce que min sa ƴattimi neɗan komi joftotoɗo somi waɗi vidéo komi joftiɗo somi waɗani vidéo komi joftiɗo ayi ɗum enen foof eɗen gandi ɗum wona kamɓe noon ɓe darata hen ko yiyede nde par ce que aɓe gandi sa huccitani am sa waɗi tan like a waɗi commentaire hayso ko bonɗo de hay sa mbiɗo komi cofɗo tum wondaka ɗum waɗata kam haydara itta jonde mam watta e am puuƴi watta kam haydara mi ignorate mi yaha lawol am commentaire négatif tardinani kadiji way surtout ça tu sais que Hadija mbaɗani ko dokkeɗen hankkandi hojummoji puɗɗima hubde caméraman o nana waɗa meɗen signe mon ɗosa min kay mon ɗosa meɗen mbiyanayi gorko mo Kandele Kanere ko wiide gueɗel gotel ene hawimi min e TikTok Hadija hande mbaɗa publication ma aɗa waɗa challenge bammaɗo yimɓe ma won temedere naata mbaɗa commentaire uji fof ko positif Hadija mboɗo yiɗma Hadija aɗa weeli min Hadija jokku golle Hadija a dañani temps jartade ɓen walla a dañani temps yaltinde commentaire uji ɓen tafa jattoɗa neɗɗel gotel ngel firtani hay hunde wonani hay hunde
naata e nder commentaire parmi les 100 commentaires commentaire mum gotel ƴettoma hen ƴetta ƴewɗo ƴettore gartira ɗum tafa ɗum ha ɗum fo seedo aɗa jabto ɗum beela wona hokkude jomum promotion beela wona hokkude jomum important so tawi ala temps waɗanɓe mo commentaire uji moƴƴi ɓe beela jogontoɗa o temps ko jabtade o neɗɗo mo firtani haydara beela sa waɗi supprime oɗon commentaire ko an je compte ma hay goto goɗɗo yiyata beela wona ɗum ɓurno an dartoɗa mbiyaɗa hokko oɗon promotion aɗa jabto ɗum ƴettode ganduɗa neɗɗo haydara firtani effectivement ay TikTok ene waɗi négatif bonɗo mais ene waɗi positif min mi halta négatif hankkadi comme jaltude hen mi effaci négativité ɗum ɓuuri ay nden noon mbaɗannomi jaami tawa oɗo arno ko uddit compte tan wi darami ƴetta yo kadi jambel omo andi ko jaɓotoɗo yofto beele mbiɗa heeɓa ko mbaɗirmi live ayi mi ƴatto ɗum minam fuɗɗo tan puɗɗuno ndondi galle bamum tan puɗɗami tan mi tufa mbiɗa wurta ndekete wattaki jomum darata hen ndeke ko beele ne ande garɗo foof tawa ɗo mboɗo ɗakki commentaire yaha ɓoƴƴoya jomum wiya tawi holiyo taw jomum noon hinere nde elle bang mo joɗimno o kono wona hay ko dañmi TikTok ko hande hay soko TikTok effacima mi perdata ɗum holko dañƴa e TikTok hande ko ganduɗa kone welma ko aɗa wiya sinno andini yo TikTok o fuɗɗo ko adi 2019 mi halama holko dañmi e TikTok ko yimɓe moƴƴuɓe ɓe gandanɗa ɓe jiiɗa hay saha goto wonka men huuɓa ayi dañi hen aldosi en gandanɗa so goɗɗo memi kam e TikTok ɓe kuɓɓat live guila subaka hakke hiiɗa mbaɗami défendre mi dañi hen madame Basen dañi hen Ngari Salen dañi hen Bari en Aliya Gaye en ko dañmi hen mi wawa limde Doro Guisse ala mo anda Doro Guisse mi dañi aɗa andi Doro Guisse ɓe gandanɗa ko hen ɓe so mbiɗa jangga pular koye mabɓe janggani machallah ayi katante leñol en ha on ko tanam gorko ma ala nafoore oponam Ibrahima ɓeɗon foof mbocelen ɓeɗon foof anini ɓe gandanɗa pulagu tan guidma ni dara ni ta compris a wawa finde suba ayi a hettaki daari mabɓe en beltoɗa ɓeɗon foof soɓe kuccitama ɓe mbi ko mbatta ko amin beltonma ayi hono mun weeɓani wallahi gonga Allah jarama ma chéri wadde noon en garat ga e Baba Mal Moubarkatu konngol makko mbaynigo o wayno bandiraɓe ɓe wadde mi arta e ma mbaynoɗa après gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo Baba Mal eyyi sali en beltima no fewi nde wonnon so tawi neɗɗo waɗi moƴƴere kadi heewani yiyede ni neɗɗo ina waɗa moƴƴere daro ina dartana yimɓeɓe mi waɗi ɗum mi waɗi ɗum kono noon an jiiɗo moƴƴere o jiitoɗo hen hoore muɗum e nder moƴƴere he so tawi a jasay aɗa foti darade kalanaji bandiraɓe ɓe kaari waɗi moƴƴere gonga eɗen jogui caɗele ɗeɗon noon enen fulɓe foof noon no potiri moƴƴere e jirta ko ɗum so wonani jomum suuɗi leppi leydi moƴƴere mum haalte moƴƴereji mum fof ubbite kono noon bon min kam mbiɗa hetti ko kalta ɗo ko nde won noon mi rewi e ɗo heewi kadi mi joddima e animatrice uji kewɗi voilà donc kono wono ko jiimi e maɗa fof komi haala ɗum bandiraɓe ketto goo hono ɗum ɗon nam ina namdi gandal ina namdi teyre ina namdi needi saabu ɗum ko needi woni ko ɗowata maɗa kala ɗo mbawɗa wonde e aduna needi ɗowatama te foof mimi tawi ɗum e maɗa nde wonnoon so tawi a yiiɗi andude neɗɗo tan abbomo nde gabbiɗama foof ganda e makko ɗum ɗon a jarama no fewi jokka golle ko fulɓe mbiyata ko yo Allah addu cellal e kisal yaajede udditare dañal kamen ngaalu mbawa jokkude golle minen Khadija fof min beltima sago Allah no fewi telle ɗe kadi yo bandiraɓe mbattu hen hakkillaji muɗumen nde wonno ko pulagu nodda ɗo kadi ko pulagu noddi tigui ko fulagu ɓolum woni ɗo sono jii ɗum ɗo min kalan ɗo fof ɗemgal gongal pular tan min kaali ɗo jaggen koye meɗen ganden koye meɗen jiiɗen ko jeyɗen ko tamen ko jeyɗen ko ɗum noon mi salmini on mi weltinima on no fewi kogol ruttima e Khadija bon a weltanama sali Allah jarama gorko mo Barkatu wadde en calmini ɗon commune mo Kanel kala en calmini fotankoɓe kala woni en bellama tigui kadi anne duusi min e ndeɗo yewtere an bandiraɓe gorko tedduɗo e kaaloji ma juɓɓuɗi belɗi nande machallah Hadija ma bel holkongol ma mbayni ko mi waynorto ɗo henne tan déjà mi hokka dédicace joom gallam mi salmina mum mi juuro monsieur Ban eyyi bébé je te fais un gros bisou bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV on jii Sali
no mbaymi ni fof wonde neɗɗal ɓolal o supti kam e nder maɓɓe donc a jarama mi weltima no feewi franchement yo Allah teddina ko wona ɓudde par ce que hono ni weeɓani aɗa wawno wiide holko mbaɗami tiktokeuse hay 500 000 abonnés de o dañani hay 200 000 timmuɗo o dañani mais mbiɗa kam kadi je mbiɗa yiɗi mbaɗa debbo afrique en tant que femme africaine kadi ko fierté debbo afrique komi debbo e nder afrique so mbiɗa wiya noon mbiyatmi noon ko la tête haute mboɗo jogui hen faaru manggo jokku golle noon doole wona sesa par ce que ko mbatta ɗo ko fierté e nder amen somin jeehi nokku goɗɗo mamin kaltoye ɗum aɗan mi ñeñɓe mbiyata ko tan sa nela nel penow noon a jarama bandiraɓe sehlama o beltanama no fewi merci beaucoup de m'avoir accueilli ici voilà merci ko beelama feccaɗo Seydi Dia Pullo woni no mbiɗen ni émission debbo afrique kala debbo afrique naajo o emin bismo ɗum ɗo surtout noon debbo panoriɗo pulagu e tawno eɗen gandi en mbawa dañde ko ɓuuri pulagu ko dañƴen fof ko pulagu hokki hen kadi noon haade jeya min teskotirimami kadi min kadi jiɗirmami tan korsidirmami ko gueɗel gotel ko yiddema pulagu ngu e ɗemgal ma no kalirta pular ni a loggani hay saaha goto par ce que min mboɗo huuti tan pullo mo ganduɗa jahowo caggal leydi walla pullo mo ganduɗa jahowo wiide tan logga ɗemgal mum mi yiyani ko tagui neɗɗo logga ɗemgal muɗum ɗemgal fof gongal e aduna aɗa wawi haalde logga hedde pulagu ngu wadde min ko neɗɗo o wawi wonde fof so wayi noon tan yiɗannomi korsinama par ce que waɗa andi ko wiyete ko so neɗɗo teddinani ɗemgal muɗum ala ko wawi teddinde goɗɗum temo teddinani hoore mum ala bawa jiyo ɗum ha teddini ɗum wadde noon minen mbanma encouragé min gandi milieu mo gonɗa wona milieu beebɗo surtout noon e tiktok eɗen jiiɗi pulagu ken fulɓe eɗen panori ɗum koɗe eɗen gandi enen ɓiɓɓe fulɓe on banggue eɗen manque compréhension no fewi kala ko jiiɗen ko neɗɗo waɗi hunde au lieu ƴeewen banggue mum moƴƴo o jannen ɗum pewnen ɗum cinken ɗum panorden ɗum kono jiltoɗen ko banggue bonɗo o pour bonnide ɗum taw waɗi temedere moƴƴere goppe nder moƴƴere nder heurelel gotel nguel waɗi e gurdam makko par ce que woni ko wiyete ko linne parfaite ƴetten oɗon heure pour waddemo dénigré e pour bonnidemo yo Allah dangini ɗum wadde noon di courage yo Allah yettin ɓe jiɗɗa yettade projet ji ma ɗi joguiɗaɗi e yidde artuɗo e Sénégal projet ji ma ɗi jiɗɗa joguiɗaɗi e fuutankagal ngal e ɓunnɗum koɓe walla pulagu ngu fof yalla yettin ɗum yettinana kala juuɗo waɗi jarama on jarama woni hen beelama mawɗo kadi wiide bandiraɓe eɗen dokka ɓe kadi rendez-vous e saaha goɗɗo kadi invité goɗɗo kala kadi ko jiiɗon ɗo guila e jonde nde hay haalaka ko fewani emin ɗeɓɓo e moɗon yafuy min jiiɗa haalde ko moƴƴani min jiiɗa kadi jooɗade jonde nde fewani kono gande ko neɗɗo way noon neɗɗo timmani kala kadi ko feewi ɗo ko Allah subahanahu wa taala on jettiri ɗum Allah kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo jaam ɓoltan dume men Allah jarama on jarama so ko plena